e maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to mbaña to mbaña to winding to ferella to dabbe to dabbana to jawaldi mango to jawaldi mango to ñabina to gurela cooga to hijaja to tampidaro to atena to burguduna to lewe to rufi awdi ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou diaba so to beelel gawdi wurnayi ha to galle ceerno amati jane kan to fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko biteɗo Mohamed Mahmoudou Woulel Hassan Woul Sidi Yaya ko directeur régional de la sûreté région de Trarza o holliri tigui wonde o waɗi démissionné o woppi golle makko kay caggal nde o ronki kay nde laamu ngu jaɓantamo o monta grade woni tigui ɓeydandemo martaba to leydi Sénégal ko ñande altine e paaɗo ɗo o DG woni direction générale des élections ɓayinta doggol provisoire wonande kay ɓe listi ɓe kayitaji men puɗɗi jaɓanede de ko candidat ji gemɓaniɓe yidde wonde sarɗiyeji nder leydi he to leydi Mali yoga e Bamako ne tawe yo layru mawdu no fewi to bureau ji catala bitegal chômage ba toon teskama ko wi dakko ndiyam yoga e bureau ji mabɓe kay hande mbawa gollade machine ngaji ɗi no kumba e ndiyam kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jaɓeɗi ko to leydi Israël to leydi Liban ha to leydi Palestine to leydi France bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون sadagallahu l'azim ɓatake jaam gonɗaɗo dendagal yirlaɓe tawateɓe to gurela dendagal yirlaɓe guila gurela hayre naɓe ha magaɓa naɓe ha to ñowmel naɓe e dendagal to yirlaɓe tawate kala ɓe pecca sunare mabɓe noon e ceerno Amadou Tidiane Ba khalifa général de Dine to Madina Gounass wondude e ceerno Ibnu Oumar ceerno e dendagal ɓesgu ceerno kala to Madina Gounass ko wayno Jalaluddin en ko wayno ceerno Basiru en ko wayno ceerno Amadou en e wodɓe kamɓe kala ɓe pecce mabɓe sunare ɓe pecce mabɓe sunare noon ɗum noon ko caggal kay jaltugol aduna biyetenoɗo ceerno Mamadou Ahmadou Moustapha Ba jaltunoɗo gorko mo cikkitte ko ñande titi jaltuɗo aduna noon toon to Dakar o wiriya toon to cikkitte dendagal kamɓe yirlaɓe kala no ɓe didorno jalluɓe e babaɓe kala ɓe pecca sunare e ceerno e dendagal ɓesgu mum kala yettiniɗo wulango noon ko biyeteɗo yettinɗo wulango ngo noon ko biyeteɗo Abdourahmani Paté Diallo gorko mo magama e oɗo saaha joni mo Allah joƴƴini hande to Sehil Babi e Oumar Abdoulaye Diallo to dow laaci tentuɗi Amérique wondude Moussa Hamidou e ceerno Ousmane Hamidou tawateɗo to ceerno Hamidou tawateɗo Nouakchott e Ifra Hamidou to Gurela Hayre e dendagal ɓesgu yirlaɓe kala babaɓe jalluɓe kala ɓe pecce sunare e galle ceerno e ɓesgu mum kala ɓe mbiya kay duttiɗo nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Adama Sall ko gorko moɗal haye gorko ɗala he mo jiijugol ko sugo tokoso mo Allah luɓiri hande gandal wittiyanke leɗɗe cafrowo safruji kewɗi ɗe jiiɗa ciirol Adama Sall ene jogui leɗɗe kewɗe ɗe jiiɗa ciirol omo safra fiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirol Adama Sall Allah ne luɓrimo gandal e hattani hande safrude rafiji kewɗi ko wayno wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala
Adama Sall ne jogii leɗɗe gorago no ndiderno so tawi on jokkodiri dendagal caɗele gorago ma to yaranno so rokkima leɗɗe ko ɗon e ɗon jiituɗa hoorema ha no hannirta ni. Adama Sall jogui ko pharmacie mum ene tawe to leegal 6e sara capet 6e. kala jiɗɗo hebde Adama Sall noon numéro makko téléphone numéro makko appelé numéro makko WhatsApp kala mbatta ko 47 15 87 13. Adama Sall ko suka newiɗo galaɗo bindi kewɗo sirru kewɗo suturu kadi gonɗuɗo e needi. Adama Sall ene andina dendagal kilineɓe mum ɓe tawateɓe lappol polol dande maayo wonde ɓoyata ma o arton to Lixéba gorgol. ɗum noon dendagal tawateɓe département de Lixéba tawateɓe commune de Lixéba e département mum kala Adama Sall wiyen ɓoyata ara tawa kadi ne arda e leɗɗe kese pula jaaduɗe e jamanu. Adama Sall ko ganndo leɗɗe kollaɓɗo reedu mbaddennoɗan ɗo faade makko. Daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall e gardogola Ceerno Makki Muntaga Tall kame Ceerno Saydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall. Daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall ko daara goddiɗo demuɗi mum ha yaaji ene udditani sukaɓe worɓe kame rewɓe kala janggoɓe Qur'anil Karim ne wonde français kame anglais et informatique kala. Daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall suka mo duuɓi tokosi jeegom jeeɗiɗi ha fayenma duuɓi 15 oɗo suka kay sowona te ngal ɗo hene duɗala e ballal jomiraɗo ma o rendin deftarla nde e dow hoore makko omo nawdi hen ɗemgal français taw koye jangguin programme gouvernement mo leydi Sénégal. Daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall ene udditi demuɗi muma gila jeetati lewru août wonande ɓen jinnaɓe wonɓe nder leydi Sénégal hay bowal leydi ndi kala yiɗɓe windidde ɓiɓɓe mumen on mbiyama bisimilla moɗona. Daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall hitande hikka nde ɓen sappo kala wannoɓe guel kawguel mbawi dañde kawguel mumen e ballal jomiraɗo so tawi noon ko daara rewɓe o tawete koto Sicap Liberté 3 villa 17 78 so tawi noon ko daara sukaɓe worɓe o tawete koto Kermassar cité Doubaya Almadide ene tawe e nder Dakar sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall woto woɗɗo. so tawi ko tongoɗe daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall mbatta ko 00 221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall e dow moɗon. Kawis mawɗo e kiiɗo hen nalliki mbiyaki gorel te ko ha ko moƴƴo iwruko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorel te mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabboji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorel te ma yiito hoore muɗuma gorel te ko ha ko moƴƴo iwruko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorel.te ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorel te gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara tan woni e moɗoma. ceerno Djibisi ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala omo tawe hande o to Agnam Siwol tawete koye nder leydi Sénégal sa iwi banggue Wourossogui a ari Four, two, 0, 3. Four, two. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Djibisi wi ko fittata aadi mo aadodiri jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maala weltare TV ceerno Djibisi ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadude balwal danwal kala ceerno Djibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Djibisi ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djibisi ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ne safra fodde sappo e jeenayi rafi fannu tataɓo o ko kawis waddete koye gawri samme walla gawri suuna ene yaltina fodde temedere mboros ceerno Djibisi ene yawrani ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye men e fiɗaɓe kala e on fannu ceerno Djibisi ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗo hirna ƴetta ɗum joni joni jiitɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djibisi ne andina dendagal kilineɓe mum to mbawɗa wonde no mbawɗa wonirde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne jettoma hano hannirta ni ceerno Djibisi ko bawɗo listihar ko indema inde nenema kalantamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djibisi ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Sénégal to Hammadi Hunare to galle biyeteɗo Samba Madani Talla galle Samba Madani Talla ko kañum woni chef de quartier legal biyetegal Jingue waɗɗani weedu wiyetendu ya Allah ceerno Djibisi jiɗɗo hebdemo numéro makko téléphone to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djibisi ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Sénégal ko temedde nayyi woni 2000 francs CFA so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ogoya ceerno Djibisi base mum to kaydi ne golla hano hannirta ni so tawi a jokkodiri e makko ma hemmo hano hannirta ni
yidɓe waɗaneɓe listihar noon e yidɓe jokkondire ceerno Djiby Sy numéro makko Sénégal ko numéro Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott to leggal netteke ne golla ha no hannirta ni ene tawi ɗon miñi kone wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone aset joyi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji moon e ɗemgal pular e sawte he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men e ɗemgal pular noon hono Jamatul Cheikh e gaddugol khalifa galle o hono ceerno Mohamed Alassane Dia e dendagal miñiraɓe mum ina dutta teddugal ene jarna ene manta dendagal arnoɓe kay nutitade e jonde almuɓe wannode toon to galle ceerno yidɓe taw ko ginnagal almuɓe e yidɓe ceerno Alassane Dia wannoɓe jonde mumen toon to galle khalifa o ɓe gaari noon ɓe gaari e keewal ɓe gaari kadi e peewal diwan o foof e mettude e oɗo saaha saabu kewgol ilam haɗani kay yimɓeɓe gaari hano hannirta ni tawi kadi foof ko yidde ceerno e yidde galle o hono ceerno o e khalifa o kala kolliri hen weltare men mawde no fewi ɓe duwanima kadi dendagal arɓeɓe ɓe garani ɓe kadi ɓe duwanima ɗumen nde Allah rokkata ɗumen humtude wonde tigui gallo garal wonde tigui kumtal haajuji dendagal arnoɓe ɓe dañani arde tawi ko anninoɓe arde kala eɗen mbiya kadi yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri taweɗen ɓeyde diine men en ustaki yettini ɗo kayito noon ko Abou Dem toon to leydi France wondude ceerno Sada Ana wondude e ceerno Djiby Amadou Dem ko ɓeɗo jettini kayito ha joni habaruji men e ɗemgal pulara to leydi Mauritanie puɗɗorɗen to leydi Mauritanie noon e dow yamirore Chérif Abdoul Moutalib ceerno Ahmadou Baylali e ceerno Amadou Tijani Kane ɗiɗo kala koto fondu ene kabra dendagal Mauritanie naɓe ha tengti noon e tawateɓe lappol palol dande mayoɓe wonde kay ziyara walla tourné mo Chérif Abdoul Moutalib hewno wadde kala saaha e nder leydi Mauritanie saaha o hikka yonti saabu kay ko ñande aset sappo e ɗiɗi lewru octobre o taccirta toon to Rosso Sénégal o naata to Rosso Mauritanie ñande aleta sappo e tati lewru octobre mo tawe to Daril Barka ñande sappo e nayyi koto Boggue ñande sappo e joyyi ko Babaɓe sappo e jeegom octobre noon koto fondu ko ñande koto fondu on ñalawma noon ko ɗon o wala ɗon kadi omo kanko noon omo tigui omo hewno kay so tawi o yettinoma to fondu yettade kay guure taariɗe fondu kala hikka noon o holliri tigui hattani o hokkanimo ɗum noon omo waɗi erago faade dendagal kanko Chérif e yamirore makko dendagal ɗeɗo guure ko wayno Mbagne Ferel ko wayno Dabbe en Dabbane Bourgodoune en Aten Dawalel en Ñabine en Beydane en ko wayno Gurel Sélé en ko wayno Maloum en Wolum en dendagal guure taariɗe kala nde o hewno yettade omo ñaguiɓe kay so tawi waɗani gartoɗe ɗeɗon guure kala nde mbawata tigui arde toon to fondu ñande arde toon to fondu ñande sappo e jeegom nde ñande alarba sappo e jeegom ɓe mbadda toon wajifa o ɓe jiyodira ɓe mbaynodira kadi ɓe dokkodira duwawu so weeti ñande sappo e jeeɗiɗi e sappo e jeetati octobre Chérif Abdoul Moutalib tawate koto kay hayɗi ñande sappo e jeenayyi octobre noon o yetto toon to Likseyba Gorgol ñande nogas e goho koto Mbagne ko ni tigui doggol ni tigui ɗanngal Chérif Abdoul Moutalib e nder leydi Mauritanie sifori hitande hikka nde yettini ɗo kayiɗo noon ko ceerno Ahmadou Baylali wondude ceerno Amadou Tijani Kane to fondu ha joni habaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie
ñande aljuma hanki naya lewru octobre 2000 to leydi Mauritanie ha joni jeena ha toon to biccungal noon tawe nder département de Gorgola e nder département de Likseba e nder région de Gorgola ñande aljuma hanki o nayi lewru octobre sanga 17h woni 5h kijiɗe ko ɗum wonno toon ko final taw ko coupe de maire noon taw ko maire de biccungal e nder département mbiɗen mo Likseba Gorgola ɗafodiranno coupeeri ndi ɗon ko wuuro witengo Sabbar 1 e wuro witengo Sabbar de ko Sabbar 1 noon heeɓi polgu score final mabɓe ko 1-0 tawi kadi ko Sabbar kañum tigui loggi loggol gotol Sabbar de kañum haydara heɓani ko kamɓe noon on paami tigi Sabbara kañum en nayi kuɓeeri ɗi kuɓeeri mairie ndi taw ko hitande 2024 final o noon fetti koto toon to stade municipal mo Biccunkala ha joni habaruji men ɗemgal Pulara to leydi Mauritanie ha joni Mohamed Mahmoud Wul El Hassan Wul Sidi Yahya kañum woni directeur régional de la sûreté de Trasa o waɗi batake makko noon de démission o woppi batake o woni tigui woppude golle o joƴini ɗum e nder bureau ji ardi makko to adde nimo noon démission de woni woppude golle makko ɗe noon ko habde kay hollirde wonde o haɗama haqqeji makko ƴellitade kay woni droit d' avancement o holliri noon omo foti ɓeydade martaba woni grade makko ko ɓooyi kono noon e kala saaha ɓeɗen jooɗi hen eɓe cali tigui o ɓeyda grade makko o waɗino recours noon to waɗino recours noon to justice beele kay eɓe mbaɗnamo avancement kono haydara ala caggal nde justice o jaɓini o holliri haydara ala ko gasi hen ko ɗum noon saabi kankone o haaɓi o waɗi démission makko woni tigui o woppi golle siftinde on noon ko guila 2021 onoma kay o waɗa directeur régional de la sûreté des Trasa ko adi ɗum noon kadi ko kanko wonno conseiller à la direction générale de la sûreté ha joni ko leydi Mauritanie kelloɗen Florian Rendel ko kañum woni ambassadeur joɗiniɗo leydi Allemagne e nder leydi Mauritanie o hollori kay saaha o jodde jagorgal leydi Mauritanie kalfinal ko fate jokkodiral leyɗele gueɗe caggal leydi woni Mohamed Salim Woulemer Zougom wonde kay o holliri tigui wonde kay hitande rawane nde e nder kaldigal la hakkude leyɗe ɗiɗi laamu Allemagne e laamu leydi Mauritanie laamu Allemagne fodinino Mauritanie ballal ngal capanɗe jeegom e ɗiɗi million taw ko haalisa ugoya ballal ngal noon ko tuggi 2023 ha 2024 e mbadi noon wallude leydi Mauritanie e développement woni no ƴellotiri o holliri noon oɗon haalis fano tigui koye fannu awo tawi kadi ko investissement ji faade poruji taw ko poruji de pêche traditionnel wallude kay halfinaɓe ko fate ndenka maaje e wittoji taw ko wittoji maritime o holliri noon kadi o holliri kadi laamu leydi Allemagne ene wallita e kala saaha leydi Mauritanie no jogori kay ɗiɗon réfugié ji wona doga moltoyi en taw miɓe to leydi Mali tawteɓe oɗo saaha joni to funnague gendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie keddone ha joni ministre de l'équipement des transports biteɗo Eliwel Verika o holliri tigui golle makko e saaha wonno jillu makko to bowallade diwoje international ngal tumsi to Nouakchott o holliri noon golle toon ɗe golle ɗe tigui o weltima no tawini eɗe jarani saabu kay ɗe jara hano hannirtini ko aljuma hanki o noon o waɗi o haali ɗum e saaha kay o wonno toon jillu to bowallade tiwoji to o hejjiɗi noon halfinaɓe golle ɓe kay kamɓe kala e tinnade yooɓe tinno kadi nde ɓeydata tinnare kay ɓe respecte les normes kadi ɓe mbawa golle ɗe mbawa gollede mbaɗena gasa ko ɓuuri yawde e yaccade o holliri kadi o jarni kadi société kalfinade ko fate aéroport nde o holliri golle mumen ndewi lawol saabu kay guila ko fate équipement saluji ɗi ha ko fate aménagement o foof no tawrini e ɗum tigui waɗi fayida no fewi o holliri hen weltare makko sen wima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena ɓoyata subgoji sarɗiji leydi Sénégal tijjani ñande 17 lewru novembre 2024 hewɓe noon keeɓino kay déposé dossier ji mumen toon to DEJ woni direction générale des élections liste provisoire noon ɓe dossier ji mumen jaɓana ko altine ɓawo janggo ɗi pullete jaltinte tigui yaltinte hono no holliri kay commissaire Abou Aziz Sarr kañum woni président commission jaɓɓotoɓe ɗiɗon dossier ji candidature ji o holliri noon dossier ji kewɗi kay mbaɗama tigui rekkale woni tigui joñama banggue dossier ji ɗi holko ngakki hen ete o holliri dendagal ɗin dossier joñaɗi mbaɗaɗi rekkale mandataire uji mumen Kabra
jarama ɗuma so tawi noon doggol candidat ji ɗi jalti ɓe jaɓanaka ɓe jalti kay jaɓanaɓe ɓe jaɓanaɓe kay wondi waɗaɓe rekkale ɓe kala ɓe jaɓanaka ɓe waɗaɓe rekkale ɓe ne jogui 24 heures woni ñalawma kurɗo kay wadde tigui ko wiyete saisie cour constitutionnel gam wadde kay recours e gana saga noon so tawi recours waɗama ɓen wiyeteɓe jeeɗiɗo taw ko sage ɓen noon ene jogui kañumenne 72 heures woni balle tati yurnitade kay ñawde ɗuma ko adi kay ko liste uji définitive ɗi ene ɓayine ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha toon to Kumpentuma yimɓe wuuro Sinthiou Diouguel ene wuuro tawtengo e nder département mo Kumpentum ene tawe sunare mawde no fewi guila alkamisa ɓennuɗo sanga 17 heures woni 5 heures ko sagata gorko goto mo duuɓi no gase jeetati biyetnoɗo inde makko foɗiri ko alkulal a o yettete ko ka ko kañum wasi fittade mum e saaha kay o wonno e match fugu koyngel tawi kadi koye championnat walla tournoi e nder wuuro ngo kanko noon ko malaise heeɓi woni ko musalla heeɓimo kay e saaha o wonno e nder stade ko ɗon tigui o yani ɓe ndondimo noon nawdemo cuuɗi cafridi ko addi komo yettoto docteur eɓe o hawri e ladial e lawol gila nden noon gam kay feccude sunare e jinnaɓe makko dendagal kay ko fate fugu koyngel ko fate sport kala e nder wuuro ngo e diwan o foof koko yowa ha diwa oɗo saaha joni suka o noon ko teskanoɗo no fewi so banggue ƴellitaɗe mo kay wawde fugu koyngel tigui e nder diwan en ɗen mbi tan nde Allah yurmotomo yafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe ɓe ndunima kadi e dendagal jinnaɓe makko e mbi tan yo Allah lomtina habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeyana to Golf Sud noon hono commissariat de police mo Golf Sud e gardogol commissaire Adja Astou Marona ɓe mbaɗi tigui démantelé ɓe jiiti réseau mawɗo no fewi ɓe teɓima sagataɓe sappo e tato taw kadi ko jeeyaɓe réseau de trafic de drogue ko fedde noon bandiji tampinnoɓe leegal ngal no fewi teskama noon garage goto taw ko garage mécanique ene tawe nder leegal he ko toon tigui woni nokku mabɓe ɓe mbattuno ɗon kono annama jeere ni walla annama bureau ji mabɓe kamɓe bandiji ɗo ɓe pottanno kay guila simmade ha e yeyde drogue o kala ɓe teɓama noon ɓe teɓde ɓe teɓande noon ɓe tawanama kadi motoji jeetati wondude sasiji ɗiɗi ene waɗi doroko eɓe mofti ɗum e nder kofruji motoji sasi yiɗi noon e motoji ɗi kala waɗama saisie oɗo saaha kamɓe kala ɓena nanga enquête nana jokki e mabɓe ha joni ko yon fannu keddoɗen brigade territorial de zone France industriel de Dakar kañumenne teɓima 1.5 kilo doroko mo hinde chanvre indien ɓe tawi ɗum noon koye nder oto goto e wiide kaya lieutenant colonel Ibrahima Ndiaye ɓe teɓima kadi faux billeji kewɗi no fewi saabu jarum faux billeji moɓe teeɓi o yime ha 1 milliard taw ko France CFA ɗum ko aljuma hanki nayyi lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e no gasanayyi tawaɓe noon e otoɓe woni joom drogue en ɓe kala e kañumen kala nana coka e mbadi garde à vue ɓoyata tigui ɓe mbaɗe déféré enquête noon ene jokki e mabɓe gendarmerie nationale noon ina eri dendagal Sénégal naɓe no ndiɗo noon kala tinɗo kay ko fati tigui ko fati kay kittinɗo ko fati kay e drogue waɗoɓe hutortoɓe drogue walla yeyoɓe drogue e ko way noon nde wawa tigui jokkodirde e mabɓe ko ɓuuri yawde e accade nodda e ɗiɗo numéro uji mbatta ko 800 mbaɗa 00 mbaɗa 20 20 mbiɗen ko 800 00 20 laabi ɗiɗi walla nodda 123 ko on numéro ɓuuri webde nangude e hoore ɗum noon ɗiɗo numéro uji so tawi kay ɓe kolliri hay sinno a ala crédit ko appel gratuit haysa ala crédit téléphone ma ala crédit aɗa wawi noddude ɗiɗon numéro uji ha no hannirtini ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen brigade de recherche tawateɓe to Kerme Sara yiiti ɓe jiiti ɓe teɓima kamɓene réseau taw ko réseau mafia mawɗo no fewi ɓe teɓima to noon sagataɓe nayo tawi kadi ko waɗannoɓe faux billeji e nder mabɓe kamɓe nayoɓe ina tawe hen fubirbaji goto walla mbiyam jugum ñugo goto wondude walla mbiyen charlatan no français heewide ene tawe hen kadi chef de équipe société biteɗo Sen'Eau ene tawe mabɓe ɓe tawrama noon faux billeji kewɗi no fewi saabu faux billeji ɓe dew tawraɗi ene qime ha 1 milliard taw ko haalisa CFA ko aljuma hanki o ɓe teeɓa ɓe tawe noon e garde à vue ɓoyata ɓe mbaɗe défré ko oto Sen'Eau ko oto muɗum ɓe kewi wutorade e kala saaha soɓe jaaha lawƴoyde ɗiɗon biyeji habruji men ɗemgal Pulaar senno mumen to Sénégal koto leydi Mali paɗen Balla Touré ko kañuma woni président de la délégation spéciale de la district de mairie de Bamako o waɗi lancement noon ko fate puɗɗugol golle fewnide
yoga e fe tricolore woni fe rouge uji taweteɗi e nder Carrefour uji ɗi Bamako ko gila alarba noon ɗiɗi lewru octobre golle ɗe puɗɗi ɓe puɗɗori noon koto Carrefour biteɗo Carrefour du transit administrative ene tawe to Darussalam e nder commune 3 mo Bamako opération fewnide ɗiɗon fe tricolore uji noon ko indira Carrefour uji capanɗe tati kay ɓe joofi ɗin Carrefour capantati kay joni kadi kala feeruji jaɓe batta tigui huɓɓude hano hani fini opération noon fewnide feeruji uji e nder Bamako baɗo ni mawnude meeɗa wadde e nder leydi he délégation spécial noon ɓe teskama guila ari e nder mairie he kay nana waɗa golle pajire ɗo fewi ko wayno assainissement e ko wayno tigui haɓade embouteillage uji e fa sénare Bamako ha joni ko leydi Mali keddoɗen Bamako lamorgo leydi Mali yoga e nokkuji kay ene tawe oɗo saaha e yoleru mawdu no fewi joni teskama ko direction générale société biteɗo chômage jeb kañum tigui yooli bureau ji mabɓe taweteɗo to jikoroni para e central mabɓe taweteɗo kala tawetegal to kala bambugu kala woni tigui koko mbi dakka ndiyama chômage jeb noon ko traitement ko traitement e pompude ndiyam robinet aji ha wawa yettade e nder galleji e nder leeɗe taweteɗi e nder Bamako bureau ji ɗi noon ka tenti noon e bureau ji gonɗi rede société woni galle taw ko étage bureau ji gonɗi less ɗi kala e oɗo saaha joni gollata koko mbi dakka ndiyam teskama noon guila e tigui machine aji mabɓe kay ko wayno kay machine aji mabɓe ko wayno machine aji ɗiɓe mbiyata les serveur kala e oɗo saaha e poste alimentat courant bureau ji ɗi kala e oɗo saaha en tawi tigui ene lumbo e ndiyam ɗum saabiɓe noon ha courant e oɗo saaha joni wawa heɓade e yoga e bureau ji ɓe kolliri kadi e oɗo saaha joni hay goto kay wawa wadde tigui ko wiyete hay goto wawa tigui wadde tigui ko wiyete tigui joggol mum taw ko tigui ko électronique wawata wadde saabu kay wa facture aji mabɓe ɗe retourné wawata wadde saabu kay machine aji ɗi taweno kumba e ndiyam kolliri noon e oɗo saaha joni bureau ji lesɗi kam hay goto wawata gollotoɓe wawa tigui hutorade ɗiɗon bureau ji Allah yolayru ndiyam hewde toon ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima haali Aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓurɗi tengtude ɗo e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗe ko leydi Mali to ndeyi Youssouf Daha Diawara ko coordinateur taw de la coordination de mouvement association sympathisant de l'imam Mahmoudou Dicko woni CMAS mo imam Mahmoudou Dicko ko on deyi ñawa toon ñande tati lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi taw ko lebbi ɗiɗi wonto de dumburdu wonde sirsi ɗum noon ma waw fo dañde wellitade ko ɓoyata ko Côte d'Ivoire jagolgal mabɓe ko fati kono jangde wawi wona wiide wonde e ñalawma hande o 5 lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi ɓen étudiant ji ɓe gonani kadi e lawol boccugol toon to cuuɗi goni toon to duɗal jaaɓi hadde to nde gummoto e nokkuji ɗin e ɗum noon ko caggal kay e nde haali ɗum noon ko caggal nde ɓen jaggano jaggono taw koye jeyano koye fédération estudiantine taw ko scolaire mo leydi ndi biyeteɗo fessi e ɗum noon ɓe dañi toon caɗele no fewi e caggal kay nde on gonnoɗe mabɓe o wawi kadi ruttade e joomum mbaɗa loyde kamɓe jaggoɓe ko ɗum addaniɓe kamɓene wiide wonde ɓe kala mo gonɗo toon mo wonani kay taw kadi juɓɓudi labtuni no fewi yo ummoto e cuuɗi ɗe taw kadi ala jamirore Togo ene waɗi attaque kadi keesi mbaɗi toon taw ko armée o waɗi toon e nder banggue rewo leydi Togo e nder localité biteɗo wono Fanforgo e nder taw kadi jamma talatare jofi alarabare on noon attaque wawi kay ƴewde ko ɓen huniyankoɓe waɗanoɓe kono patrouille en taw koye en juutendi tranche uji taw ko mahano toon hakkude frontiére mabɓe hakkude mabɓe e Burkina Faso ɗum noon wawi kono wadde kay taw kadi ko gueɗe kamtoɗe ɗo fewi bila o noon muusi no fewi waɗi honiyankoɓe jeenayo e civil aji 10 mbawi kono ruttade e joomumen ɗo ko juɓɓudi
woodi taw kadi ko kerinde ko fati e cellal woni organisation mondial de la santé OMS kamɓe ɓe mbayini wiide wonde walla ɓe dokki yamirore wawde wadde lokso ko haweere in vitro woni DIV wawde wadde haɓade oɗo rafi bereɗo Mpox ma waw kadi waɗede taw kadi ko mate oɗo rafi ene serta no fewi bayinago noon waɗa ko ñande aljumare 4 lewru yokkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi RDC Congo to banggue funnague leydi ndi toon ko bateau goto jollunoɗo marchandise hani e ɓen yimɓe hewɓe ko on tigui yuwi toon ñande alkamisare 3 lewru yokkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi e nder wendu mawdu nodditeɗo hono Kivu ɗum noon ko waɗi taw kadi ko jibru no fewi e wona e ɓen taw kadi ko fati hono bilaji ɗi ɓe mbi ko famɗi foof nogas e jeetati ɓen huttiɓe e jomumen gouverneur taw ko province mo banggue rewo Kivu goɗɗo o ko capanɗe jeeɗiɗi e jeetati wonande kay province mo banggue worgo o e kadi e province mo banggue worgo Kivu o ɓe mbi noon ma won kadi capanɗe tato ɓen huttiɓe e jomumen wonande kay taw ko ɓen protection civile no wiiri toon to Goma wonno ko ñande aljumare 4 lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas ene nayyi ene wayno dey ɓalli tati goɗɗi mbawi kadi hono yiyete toon to Buhemba ɗum noon ɓe mbi noon laana ka ene wonno ma wonta temedde tati hono neɗɗo ene gonno e kaɗo laana ɗum noon hande dey ene jokki jilaw mata kay mbaw kay yirtude kono ɓalli goɗɗi Libi ene wayno dey toon ko laamu ngu wongu toon to banggue funnague Libi ɓe mbawi wiide kamɓene bayinde ñande alkamisare 3 lewru o yorkoma nogas e nayyi wawde kadi ƴettidde golle mabɓe gam ittude ko fate hono pétrole ha wawde ko ɗum nawde ɗum banggue goɗɗi ɗum noon ko e nder région leydi ndi to leydi France ene wayno toon dey kamɓene ene wayno dey Ghali Abouba ko ɗo kaɗɗen en mbino enen jubbo e leydi France kono ko ɗo kaɗɗen tan e dongre Afrique taw wonno koye dade musidɗo moon Alsane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji meɗen e nder dongre Afrique kabaruji meɗen joolam jaɓiri puddortoɗen koto leydi Israël balɗe ñanden ɗe leydi Iran ayninoma fende kene ɓuura temedde ɗiɗi missile ɗi hinde balistique e nder leydi Israël ɗum noon ko caggal kayde koninkoɓe leydi Israël jooɓino fittandu Hassan Nasrallah na kañum ardino catara bitegal Hezbollah libanais tawi kadi ko allié ɓattiɗo no fewi leydi Iran gila ɗina bombardement ji ɗon ɗi Iran wanno toon hakkillaji kala keedi kay koye joftigo leydi Israël eɗen ɗamini wadde joftigo gila nden noon leydi Israël noon muudi mum kono deeƴi haydara ala ko haali haydara ala ko waɗi ñalawma hande o noon goto e koninkoɓe taw koye martabuji toɗi woni o gradé armée leydi Israël o holliri tigui wonde Israël ko deeƴi ko kala ɓe goni koye heblade wadde joftigo tawa kadi joftigo ɓe waɗata ngu ma aduna Allah foftin wonde nguɗon joftigo waɗama koye tigui ko yiɗi en peeje ɓe goni Hamas Palestine kañumenne kolliri wonde mbaranama goto e commandant ji mum tawi koye bombardement mo koninkoɓe leydi Israël mbaɗi toon to rewo leydi Liban to Beyrouth lamorgo leydi ndi toon teskama ko explosion ngaji mawɗi woni pettanɗe mawɗi kañum woni ottali mawɗi kañum woni ko nana toon jamma aljuma hanki ne wiyata aseta hande ha wendoga guila jamma aljuma hanki ha wendoga aseta ko ottali mawɗi nana toon taw ko bombardement ji e kala saaha ɗe leydi Israël ayno to toon bomboje to leydi France paaɗen nayo migrant ji to yimɓe nayo migrant ji mbasi pittali men taw ko yinnoɓe sodnade natoyde Angleterre ɓe jinno sorude noon koto nokku biteɗo La Manche ɓe kawri e lajjal kamɓe nayo kala e nder ɓen nayo hawruɓe e lajjal hen goto ko cukalel tokse walla mbiyen bebbeyel jarowel e duuɓi ɗiɗi ko préfecture de Bade Calais e parquet Boulogne sur la mer kañumen ɓayini communique o ha joni to leydi France Emmanuel Macron hoorejo leydi France o waɗi e rango faade leyɗele occidentaux ji nde dartinta kay yeyde e wallidde Israël kaɓirɗe guila e bomboje ha e petlaji kay saabu ko ɗiyan kaɓirɗe ɗum woni ko Israël hutorto e kala saaha wadde gueɗe kamtorinde no fewi e nder Gaza musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongue kabarugono kabaruji men ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehili moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje
ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko rowi ɗo Afrique ko Alassane Oumara Mbotia gorko mo Sarandogu ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on